musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo haalirde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedeblo sukaɓe Afrique. mawbare 15 silto hitande ujunnaji ɗe nogas yewtere men buuɗal yurmeende cariyika musidɓe tedduɓe ko joni joni. segene belɗo ko Amadou Thioɓeri Ba nde tufnde woni yonta ummo faade gollal nde tawno fulɓe mbi yaade ha fooƴa ɓuri joɗade ha mooƴa. wasiya men tokoso faade e rendo hade men natande yewtere meɗen cariyika talata hande. maaje kewi maayo mango Sénégal Mauritanie, maayo tokoso ngo Sénégal, kono ne kadi maayel fallemma ha fayenma maayel Gambi, Joliba fof heewi bafulaɓe ha fayenma juli e cali men kala beeli kewi dak ɗo jiiɗa kala ko teygal tinnoren to bandam. o ɓiye mo dawdata yo rentu wiide mo ɓufto woni beeli walla woni calli. oɗo henna gaynako bakkiɗo sawru mum rento wiide aɗa jola e waɗi tufɗe ngam yarnude jawdi ma. tenoyoɓe woocoyoɓe taccoɓe laaɗe ndentoɗe banda men ndiyam heewi. ko Dande Leñol wiyanno ko maayo heewi rento bandam joni joni buuɗal yurmeende. carika men hande ene arta e nder rendo men. fulɓe noon ne keewi haalde konngol gotol walla ni konnguɗi kewɗi. eɗen teski pular ne alɗi, pular wi, kono leñol men en kutortako pular wi, kono eɗen kutoro konngol pular beele mbiyen pular wi, kono en mbattata ngol e gollal. holko saabi? pular wi ɗaminiɗo mayata koye demal galle penowo. kettoɗen no moƴƴi. pular wi ɗaminiɗo mayata koye demal galle penowo. an ka ɗaminiɗo mo ɗaminɗa ko penowo mbetema ƴellitare woɗɗon. ko pular wi. pular wi ɗaminare e yondikinare bone leñol. jondikkinoɗa e gandal, jondikkinoɗa e dañal, jondikkinoɗa e hoorema, jondikkinoɗa e galle ma, jondikkinoɗa e ɓesgu ma. mbeta ɗum ne moƴƴe leñol. ɗaminare bone leñol. so leñol ɗaminima mbete ngol leñol ma ɓamto. so leñol ɗaminima e ɓornanteri mum, kala ko ene ɓorno gila faɗo ha dow koma ɗamino e leƴƴi goɗɗi,
mbiyetengol leñol ma ɓamta so leñol ŋarɗinannogol paɗe mum hanki hannde so wonti koma woɗɓe ñoota paɗe giwa ngaayi mekhe walla giwa bangeji goɗɗi cooden paɗe guri kiwiraji cooden paɗe ferme cooden paɗe ha heewa gilay babuseji mum woni paɗe diwaji mum mbete so tawi ɗum ko leñol fewnanno hanki hande acci woɗɓe hono ma ɓe tawrani mammumen ɗum mbatti fewnude ha mbatti yeydema ɗaminiɗa e mabɓe so faɗa ma taƴi jaha codoya so faɗa ɗi taƴi jaha codoya so faɗa joom suudu ma taƴi jaha codoya so faɗa bande koddiɗe ma taƴi yaha sodoya ko sodata ko pop alanamo gartam alana gartam koddiɗo makko alana gartam hono makko alana gartam leñol makko faati koye banggue goɗɗo yaltamo ha laaɓa teni hanki so soodi faɗo e leñol makko heddoto koye leñol makko saabu ko ɗon fewna ko ɗon sooda ene wawi yaltoya ha ye banggue goɗɗo ndeke nde ɗo ɗaminare so ene leñol mbetema en ɓamta walla ɓamtatako ɗum ko onon garata hen so wonti hanki ko enen mottanno ballen eɗen jogui cañirɗe men cañen mbaɗen leppi gude kala sifa wudere ene wawi yaadude jamanu ha mbaɗen siggeji hanki no mbaɗirano ɗen gude cañaɗe ne wawi yaadude jamanu e pinal e karallagal ha mbatten fewnande koye men ko eɗen ɓorno hande nde tawno aduna yahata kene ɓamto ɗo gonnoɗen hanki e cañu sinnen ɗaccano en jokki walla en kaaɗani ɗon tan mbete hande ma en ɗamino ma en jowito e ko woɗɓe pewnata ko woɗɓe pewnata siggeji mumen ko woɗɓe pewnata waksiji mumen e lagosaji mumen ko woɗɓe pewnata mbaseŋaji mumen mbiyen ɗum kay ko fo enen mbawɗen wi tan o kay wona vrai mbase mbete hay fo o ko enen pewnata gadden kadi ko seeɗa e tawireɓe men woni pentata ñooti alhamdulillah woni hen hande ne penta machallah ko en amakama hotir mbayen kono ko ɓuuri hewde e nder leydi Sénégal ha to Mali ha e Mauritanie nokkuji goɗɗi kala Gambi Guinée ko woɗɓe keewi fentude ñooti mbaɗen hen koppiye beele mbawen enen kadi ñodde holko saabi en mbawata ɓullude haqqillaji men jaltinen ñooti beele enen ne mbatten ñembede mbete ɗum ne moƴƴi e leñol walla moƴƴani e leñol sukaɓe jannguɓe mecce e leñol ñemtinta ko woɗɓe nde mbawa wadde ɗum e leñol ha hettane inde e ngola leñol e ɗemgal ngala reɓa ha yetto en wonta e nder inde ndiɗon koye nden hettete sa ari aɗa hetta aɗa soodi wutte ma a addi e tailleur o mbiyamo jinmi ko ñotol tel taw ñotol ngol kadi kalata ɗum koye ngala ɗemgal tawno ko toon fewna mbete ɗum ma ɓamtu leñol fof noon titre fandare nde ko musibitedo pular wi ɗaminiɗo mayata koye demargalle penowo mbete eɗen poti yowitade caggal hande eɗen keeɓi haqiqa an sa addi temedde ɗiɗi ma min mi addi temedde nayam an a addi temedde jeegom ma oya addi ujunere mum oya addi ujunere temedde joyi mum oya addi ujunnaji ɗiɗi mum oya addi ujunnaji nayyi mum oya addi ujunnaji sappo mum oya addi nogas mum en ndendini eɗen mbawi fewnande koye men comci men jeeyen koye men ha yalta en eɗen mbawi fewnande koye men paɗe men jeeyen koye men ha yalta men eɗen mbawi nattude ɗaminade e yowitade ha mbatten yowitade mbeten pamani ɗum ɗum waɗi noon pular ne haala eɗen kaala kono en kutorta ko pular wi
ɗaminiɗo mayata koye demar galle penol, a ɗaminima ñantede, a ɗaminima ñotanede, a ɗaminima paɗe addede, a ɗaminima téléphone aji gaddede, a ɗaminima ceenuji cuɗare maquillage addede, a ɗaminima hande hay moori moreteɗi natti wonde moori ma wonti moori goɗɗi ko joguiɓe salon aji haaloɓe ɗemɗe goɗɗe pepinto moori mbatta moraji ɗin moori foof ko ɗaminata. Yewitade jewitoɗa ha jewitoɗa e moori, jewitoɗa e safara, jewitoɗa e ñamde. Woni hantiyan kadine aɗa jogui leydi, aɗa jogui nangue, aɗa jogui ndiyam. Gure men ne keewi, keesuji men ne keewi, en donkire ndinne ngaluji wadde société ji hono no gajjel wiiri. Jewitoɗa e sodoyde nebam, taw aɗa wawno dañjeɗo e joni usine, aɗa watta somade guerte, aɗa fewna nebam, aɗa yeyta no comme société ni. Mbuɗuma buɗɗiɗima bunnayyi bujjoyi bujjeegom goto fof ko jeeyi hen. Usine men nanne fewna nebam, bidon nebam ko ujunnaje 4, bidon nebam wonti ujunnaje 3, aɗa sooda ujunnaje 3 ene jibinanma saabu ko hen jeeyaɗa. Accen ɗum jehen to mayeten to est ce que aduna accen ɗum jehen to mayeten to, jehen to kirseteɗen to, jiɗɗen ko warede e ɗum weeli en hankkadi en gowti ɗum nde tawno hunde kala ne wowte. joguiɗo leydi jogui nangue rutti sooda sac maaro mo 25 kilo ujunnaje 2 e temedere, wonno ko ujunere e temedde jeetati temedde jeenayyi, joni yeehi ha ujunnaje 2 e temedere, taw komo 25 kilo. Sac maaro mo 25 kilo wawa ñamminde galle baɗɗo rewɓe 4, taw kadi rewɓe woɗɓe nana ndesa e galle on, sukaɓe ne jibina ɗon, hoɓɓe ne gara kadi ne ñalla ɗon. Teni kadi jomum gollaki, on so wi kala yontere walla kala balɗe 4 yo soot sac mo 25 kilo maaro. Mi haalani 50 kilo de, min ko 25 25 kilo, meddanan en 50 kilo, meddanan en 100 kilo. ɗum noon so tawi en mbaɗi société men eɗen ndemana koye men maaro, eɗen jogui kala sifa machine mawɗo machine tokos, tayo maaro ha wonta siyam, dutto maaro fewna ha feewa ha wonta ko ɗaɓɓoyta, aɗa rema guerte aɗa watta ɗum nebam, aɗa rema lijumaji aɗa fewnana hoore maɗa. si isin nani société nani banque nani, ñamloɗa ɗo, golloɗa ɗo, ndema ɗo, jeeya ɗo, dutta ɗo, ko heddi ko an jeeyi. kono noon nde tawno wiide min mi fini, hay goto funtata kam tagui hoore uddade ha punteɗa nanga halis ma mbaɗa e banque aji tubakoɓe kutoro. est ce que aduna ƴeewa hande lijumaji satti, lijume mbimi tan ko lijume ken yowitiɓe, lijumaji kewɗi giwra tan ko banggue Mali, walla giwren banggue Ndar, walla giwren banggue Dakar. lijume mbimi ko lijume, oɗon jiɗi oɗon gandi kalami ko firgoji guittata Dakar walla guitta Thiès walla guitta Ndar gadda to nokkuji men to, firgoji gara e garasuji mawɗi ene jeeya badaysi, ne jeeya suppome, ne jeeya navette, ne jeeya jahatu, ne jeeya kanje, ne jeeya ñamako, ne jeeya limon, ne jeeya foof. eɗen jogui leydi, ne jogui nangue, ne jogui sagata, jogui ndiyam nana e nder leydi, ndiyam nana hande fuusa, ndiyam nana waɗi beeli ha wayno leydi. En mbatta hay biidi mawɗi gam moftude ndiyam, moftanen aduna. pourtant eɗen mbawi ko haalis tan ko jooɗi ko. on jimowo goto Congolais wi haalis, c'est haalis qui amène haalis, c'est haalis qui amène, c'est l'argent qui amène l'argent, c'est l'argent qui amène l'argent. wona doole addata l'argent, wona faaro addata l'argent, wona gungade mbasiŋeji addata l'argent, wona mbife kam tine kam kaale e haalam addata l'argent, c'est l'argent qui amène l'argent. sa ƴeewi hande ko wayno société ji mawɗi hande jiltoɗi gaz walla jiltoɗi pétrole, garɗi hande bafniɗi hakkude leydi Sénégal e Mauritanie, yiituɓe hande ɓundu noddirtendu heende,
wona haalis manki ɓe ko haalis addata haalis ɓe guitti haalis man mbaɗi hen gam yiitude kaalis kono enen sen dañi kaalis en moftade banqueji jomen banqueji liggoro haalis men en daña haalisaji aɗa wonde pinal daɓɓingal bolokina hoore ma bolokina leñol maɗa ɗum ko pinal wona pinal wona gandal wona faaro mi anda hono hol inde nde mbawmi dañde hami wiya noon joomum kono ko hunde holɓinide woni ɗon sa yi neɗɗo ɓurɗo uddade aduna ko on guittuɗo haalis mum waɗe banque routine jooɗi kadi ne fadi ha lewru maya kadi waɗa hen lewru maya kadi waɗa hen lewru maya kadi waɗa hen woɗɓe ene golloroma ene kutoroma taw gorama ɗa fonno gollorat ɗo mbuɗuma mbuɗam bujjoye ma bu sappo nogas oɗo en ndenden mbaɗen ɗo gollorgal gollen ceertinen sukaɓe ne caɗele aroɓe ƴewnen ɓe peeje aruno ko peeje moni kala nana juñe moni kala nana duuñe leydi gasa ha laaɓa donka dañde ɗo gaynuɗa leydi gasa ha laaɓa donka dañde ɗo ndemɗa ko société ji goɗɗi gaari leydi gasa ha laaɓa donka dañde haɗo mbaɗɗa calinehde liɗ saabu maayo ngoɗo ngo ko maayo ngo mes oɗo barrage manantali kaadi gona uddita ko holɗum saabu ko kanko jogui kuɓɓam leyɗele nayyi Mauritanie Mali Sénégal Guinée facture aji joɓeteɗi ɗi en mbawa awde ko eɗen dokka OMVS mbawa abadan en mbawa donc firti ko peeje ɗe ko min an goɗɗo mbaɗen gollorgal no société gajjel wirini jaɓɗo faami ko ni mo jaɓanima aduna ara nde joomum famarto bone waɗi wiya pourtant ɗiɗo miijoji ɗe garin ɗo mataw min paamano neɗɗo ko kañum ƴewata famde kala ko haala ƴewat famde hay goto wawa famminde neɗɗo a ƴewat famde tan nde ɗannotoɗa nde na nanirani ɗemgal ni aɗa gurño ha jettiɗa aɗa sippiren sa ƴeewi nde puɗɗoɗa haalde français walla anglais nde no kaldatani no way jalnade ni ko noon tan way hunde fo a natata hen tan ko hoolare tan way kono diine ni a hooloto tan diine ari nani a hooloto naata hen gonɗina Allah naata hen ndewa Allah ɗaminoɗa sa mayi ko aljanna paaɗa ni tan way kono neɗɗo fo biyomami jeeto mami faama nde mi naata nde kay diine ma sellata saabu diine sayi ko ma paamade naata a famata abadan Allah ma a yiyata mbiɗa ko ya yimo e ɓernde maɗa rew Allah gonɗina jeygue ne woodi gonɗina aljanna ne woodi gonɗina mayde ne woodi caggal mayde gurdam ne woodi ko ɗum hanki heferɓe joguinoɓe gande nunkuno gonɗinde an a dañi fartan wawde gonɗinde holko saabi a gonɗinta gollal ngam mbuɗon seeɗa aduna daña jawkal seeɗa tan donka hoolade hay goto donka tan hoolade ha bona e junggo ma soit ko jawdi daridi soit ko lelidi soit ko bitika donka hoolade tan hay goto ha gasa tan gonta miskine Allah heddo wiya ko dabraɗo en o kay ko huno ko yitere taw wona gonga a hutoraki haqqillaji moƴƴi tan ni tan foti ɗaminare yondikinare boni koye leñol neɗɗo jangga seeɗa wawa deeƴa gurno wiya woni gando taw hay darra wawa rokkude conseil moƴƴo wawa addande yimɓe ko ene naftoro wawa yaltinde hay darra ay heddomadde jeddi e luure e leñol ɗum woni so tawi gandal raɓɓiɗe leñol ngol leñol ko luure ɓole ndano leñol men ko luure ɓole jeddi en gollatade en luurdat en jeddodirat somi haali goɗɗo so haali ne serti hay firo qur'ana ne serti o firde ni o yarani o yarda ni jeddine mbayno leydi luure ne mbayno leydi waɗi noon ko gande ɗe daɓɓitte hay goto janggani ha woɗɗo goto fof janggu setan deeƴi heddi ɓe tawra mamumen ndeeƴa ɓe tawra bamumen ndeeƴa hanti hankkadi mawni kinare nde mawni kongu ngu mawni goto fof yi hoore mum sali yiide goɗɗo o leñol ne ɓamtoroɗo leñol ɓamtotako ɗo abadan yondikinare ɗaminare yondikinare boni koye leñol goto min fof ne ɗamini mo ɗaminiɗa o wawana hoore mum haydara liggoto koye société janano o liya o liggoye société makko mo wiya yo ara waɗa o sali mo liggoye société janani o yeeɓe e banque makko banque o wooda ko dañi hen o ñamlo e banque o omo rutta banque o haw heeɓa altarde omo rutta o gaynani o arta e leydi makko o maha hen omo itta jawdi leydi makko omo yoɓiri ya banque o est ce que aduna allahu akbar ɗum woni mbiɗen ɗaminiɗo mayata koye demargal leppen o sen ji leñol ne fifo ɓosata ene fof ken ɗaminiɓe fenoɓe woni ken ɗaminiɓe fenoɓe boɗejo wallata laamu wallata so tawi ko laamu paɗɗen ha ara walla en
walla ko waɗeɓe paɗɗen ha ara balla en jengat en pertani guite ɓiɓɓe men gara dumbe kalfe leyɗel men tette masiŋaji kesi jaaduɗe e jamanu cumpe ɓe golline jammaña ɓitta warñede mabɓe ala koɓe jeeyi sowona salaire mabɓe an ɗanninoɗo hanke no liggoro aɗa yooɓe ni nonne kadi ɓe liggirtine gaɓe jooɓe allahu akbar skay il faut paamen aduna mum nani jeese men somi wi leñol e so tawi tan woni leñol ɗaminare mum ne hulɓini an gendiyanki hen sahaji biyow a yiiɗa hay ɗemgal gongal a yiiɗa ɗemgal gongal ni sarama so joom suudu ma yiiɗi weltindema wertantuma ko darab pepindaɗo e ngal ɗemgal wertene winda ngal ɗemgal ne waɗa nehnaji ne waɗa dese ha yooɗi sarbe tan tokson kon ɓornule kaddule tokose ɗe ko yadata hen ko sinkata ko cuuroji mum ko urnata ko foof ken lortiɓe ken wona enen ken ɗaminiɓe en pewnani haydara ko en gaddoyat tan eɗen ñantoro sen gayni kaalen ɗum noon ɓayde pulaar ne haala kutoroɗen ko pulaar men haalata ko musidɓe tedduɗe mbatten hen haqqillaji men no moƴƴi ganden hande o ken ɓoccitoraɓe foof en kaali yontere yawtunde yewende wonde e leñol men mbiɗen ko carika hande a yiyat debbo ne lemmini bakkane mum comci ha heewi ndeysan hay ñantaɗo wawa holto fayi holto fayi o ñanto o joɗa hakkude gal o deeƴa holto fayi dognirgal pucci ala saro ala lamba ala bawɗi ngala kolli ngala ñañoji ngala neɗɗo ara e hakkude wuuro wiya hande ngare mboɗo haala noon dewle ala ngare mboɗo haala needi sukade ala sinno no wonno kam yimɓe kawra hakkude wuuro neɗɗo goto ara haɓɓa micro ji ene wajo yimɓe dewle ne wajo yimɓe nehdi ne wajo yimɓe ɓamtare neɗɗo ñanto kam ara hande wiye kaari ñantima kono ɗum fo ala a hettat comci tan mofta so julde ari ñalla defde so hiiri ɓornoɗa wuttema on joɗɗa seeɗa ene wuuli so nangue muti ɓortamo cowa mofta wordum ko inde e yangue hay ɗum ko sanga bottari nde nonoɗa bottari ma nawra wottoyo ñantoɗa so yimɓe gottima gayni gartira boolel maɗa ɓoroɗa eskey leñol so yettima ɗo ko hunde hulɓinide ko ɗo woni gurdam leñol men ɗo feŋi ɗum noon so buuɗal yurmeende feeri feeñe windere feeñje ɓataake carika musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Saar Abdullaahi Saar ketki malaki jam Allah ñallanen mi ɗal ɗon e Amadou Thioɓeri Ba.